Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Nene Hajiratu, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama, nana tun. Alhamdulillah, ustaz en no heɗi on ɗon. Haray min la mari ɗo lanndal, kono noon naa ko yowondire ko ɓe yewti kon fii muuɗum. Haray mi anndaa noon so tawi mi waaway lanndagol. Naam, faddal, ustaz en heɗi on. Lannde ɓe winnda, lannde ɓe winnda, inchallah. Awa, min ni haray ko mi woni lanndaade ɗo ko fii anndi ɗo ɗuma darsuji no woodi ga samedi e dimanche, jooni noon on tigi ga juulirde janngata. Amma noon menen ɓee ɗo ɓe si tawi woni meɗen fiili, haray on tigi ko honno girdata noon ɗum ɗon. Jooni noon so a yahaali darsu on, so a yahaali ɗum ɗon, haray a faamataa ko si tawi woni ko a heɗi ɗum ka téléphone. So a yehii ko heɓataa kon ɗon nafoore, ko ɓuri ko jentotinaa kon ko téléphone. Haray noon jooni, honɗum ɓe mari ko ɓe ɓeyditanata men ɗum fii ɗum, si tawi hara on tigi ko honno girdata fii ɗum. Naam, ustaz, on faami lanndal ngal? Jooni ɓe mari darsuuji e ɗum asewe ala. Naam. Sonnaɓe no mari saaji goo tawɗi ɓe waawataa juulude. Ko honno ɓe, jooni noon darsu on hara min kala lanndito ɗon, darsu on ko o janngete ɗon ko ka nder juulirde kaa ko honto? Ko nder juulirde toon min juuletee, toon kadi min, si mi kene, si ko toon min juulata kadi déjà. Non, ko si ko e nder juulirde wona janngeede, ko ɗum mi humpaa. E kaa hara ko nokkuure goo ni tun fottetee janngee? Eyi, ko e nder juulirde, darnaama jooni, waɗaama juulirde, pay koy no janngude toon, neene ɓen no janngude, baabaaɓe kadi no janngude. Naam, on anndi ɗon ko piiji ɗiɗi woni nder ɗon. Si tawi ko janngugol ngol tun fiiliiɗo, ɗum ɗon aray ka laawol Imam Malik en kamɓe, ɓe sellini ɗum ɗon, hino sella. Amma yahugol ka juulirde, haray mi hoolaaki hino sella, gayru mutaakidu, na mi fellita, mi alaa ngal ganndal waɗugol honno fatawa. Kono mi hoolaaki no sella, sabu min ko mi yi'i kon ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neli yumma Aisha yo ɓe addan ɓe goɗɗum. Nelaaɗo maaki hilan, sonnaajo maaki hilan fiili, ɓe maaki fiilandu maa ndu na junngo maa woni, tawi noon ko ɓe ɓeya naata ka nder juulirde. Ɗum noon ko wano rewa feƴƴa ma yahugol tun ƴetta ko ɓe innana ɓe addan ɓe ɓe kon, ɓay tawi suudu maɓɓe no juulirde nden sakkodiri. Ko ɗum ɗon ɓe wannoo, amma jooɗagol nder ton, min miɗo wi'a ɗum sellata, sabu on ɗum ko juulirde. Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam no maaki, mo naati ka nder juulirde, so naati ka nder juulirde, wota on jooɗo nder ton haa salminon yimɓe aynooɓe juulirde nde. Ɗum woni malaa'ikaaji ɗin. Ɗum ko sunna. Jooni non, on ɗo o naata nder ton, goo o yahay ton, o naata, o jooɗa nder ton. O ɗum o juulataa darɗe ɗen ɗiɗi. Jooni non juulirde nden kadi ko laaɓunde, ko haani naatugol ton, hara ko si on tigi no wondi e laaɓal, sabu ko dewal woni ɗon. Ɗo ara fewndo Allah no waɗani en aalaaji moolanaaɗi. Ko soodugol, jonnugol talifon muuɗum on, maa sooda rekoda hun, naɓa ɗum ɗon, ɓe rekodanana ɗum. Ko ɗum ɗo ɓuri ɗum moƴƴande ni yahugol ka juulirde to hara no anndi kañum tigi laaɓaa. Ɗon mi haray ko ɗum ɗon min mi yarata taho. Kono non, inchallah, ɓa Allah waɗi yontirande docteur en seenoto, ɓe waawi marude ngal ɗon hewta ka naatoyo onon, ɓe lannditanto en docteur, ko no ɓe maaki ɗum kamɓe kadi. Waaw, on jaaraama, haray albarka, yo Allah hokku baraaji ɗin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamu aleykum, Fatimata Bobo Sall. Naam, wa aleykum salam. Nala toon? Alhamdulillah. Haray ustaz en heɗiti on ɗon de. Naam, faddal. Naam, assalamu aleykum, ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗon e jam? A yettude Allah, moodi, on jaaraama fota albarka, yo Allah ɗum joddi alijanna, yo Allah wurnu kadi boobo jibinaaɗo on toon, waɗa barke makko, waɗa mo ɓanto Islam. Allahumma amin. Yo Allah on arti ko laaɓi dagi ko ne'iron mo. Haray on jaaraama fota. Amin, amin. On jaaraama fota onon kadi. Haray yewtere nden kadi yewtike ɗo fota, yo Allah ɗum en nani jaɓi kadi. Haray meɗen faala noon yo on lannitano yo men, men ɓeyda faamude moƴƴa kadi, inchallahu. Haray nde tawnoo menen fayde ko ɗum woni muutike, hara men waaway heɓɓude aro, ɓen ɓe waawa gollitirde. Menen kadi men gollitira yerɓe hewtii men, inchallah. Naam, inchallah, haray ko heddii kon, ko ɗum ɗa woni fuɗɗoode waɗɗen ɗon, ɓe heyɓe ɓen, inchallah, ko heddii ɗo kon. Ko enen fewndiiɓe ɓen ɗo net fewndani, enen wonɓe marɓe no moodi e ɓeyngu ɓen, ko ɗen ɗon toɓɓe heddii. Ko honno onon e moodi mon wuurindirta, gooto kala e mooɗon haqqeeji muɗum ɗin, e ko honno haani ɗen wuurindirde, hara kono Allah yamiri, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tindini, hara ko ɗum heddani en, inchallahu. Anam, yaafo ɗo, mi yottina ɗo lan landa landal, haray min kadi mi landito, ko sonnaajo landimi, haray wo fii wano waalagol ni, wo moodi makko no yiɗi waalagol hippo, wo non o nanayno no wi'e, gorko moƴƴana ɗum hippagol, haray ko yo on tigi ko sonnaajo yo moƴƴani hippagol. Min ni mo jooni, min mi waɗay landal ngal, sabu haray naa non mi faamiri, kono jooni haray so tawi ɗon faami fii ɗum ɗon ko honɗum, si ko aada añi ɗum ɗon, e so tawi haray ko Islaamu on, amma ko honno? Naam. On jaaraama foti. Jooni miɗo faalaa onon tigi hannde yo jaabanon. Ko honno onon faamiri ɗon? Min hari min de ko mi inni mo haray mi maandi ko aada ɓe inna hippagol moƴƴa ko ni, kono non e gantinga ko mi nani kon, ɓe wiyay ko yimɓe yiite ɓen woni ko hippoto, haray ko ɗum ɗon waɗi si hino aña. Kono ɗum ɗon holla si tawi o hippike goɗɗum waɗay mo, ko tawata haray koko boni. Naam. Naam, on jaaraama foti. On golli moƴƴa non, yo Allah weltan on, yoɓan ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Jooni non, ka wiɗon ɗon onon tigi, ko faamuɗon ko wondema ko yimɓe yiite ɓen hippoto, ɗon haray ko bone moolanaaɗo non. Kala huunde jokkondirnde e yiite, haray ko bone hulɓiniiɗo waɗata. Jooni ko hoolagol aada, ko hoolinoɗen ka meɗen to, ko gorko on kañum na yo waalo hippo, ko sonnaajo waaloto hippo. On anndi ko ɓe faandi ɗon, ko no woodi, kamɓe ko ɓe faandi ɗon. Mi anndaa si tawi on faami ko mi woni wooli ɗon kon. Yani, waalagol mo hippo ngol, kamɓe ko ɓe faandi ɗon, heɓinay mo faale. Sonnaajo on kañum kadi ko yo waalo hippo, sabu waalagol ajjito ngo heɓinay mo faale. Gorko na yo hippo, sonnaajo na yo ajjito, ko ɗum ɓe faandi. Sinaa saa tawɗi ko bee ɓe waɗira non. Amma ka Islaamu kan waalagol hippo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no toŋi ɗum ɗon. Ɓe maaki, "Innaha mudtaja'un la yuhibbuha Allah. Innahu mudtaja'un la yuhibbuhu Allah." Ko mbalndi ndi Allah yiɗa. Nokku ngo hadisi ko ɓe wi ɗum ɗo ko mbalndi yimɓe yiite, ko ni ɓe waalorta. Si mi paayal mi yi'i hay nokku go ñande go wonde ka ɓe aroyta e Abu Hurayra no waali hippi, ɓe ƴetti tundawal maɓɓe ngal ɓe waɗi ka ɓaawo maɓɓe. Ɓe lanndii mo, "Ko honno heɓu ma ɗum ɗo ko mbalndi ndi Allah yiɗaani?" O inni wo reedu makko on e muusude, ɓe maaki wonde mo yo yahu o ɗaɓɓa lekki. Ɓe tiniri mo ko ɗum e lekki watta. Amma waalagol hippo ngo moƴƴa fes. Qur'aana tigi ko ɗum wi'i en wonde ma ko yiite ngen ɓe hippiroyte. Anndi ko ɗum nge muusata. Jeece ɗen walline ka yeeso ngan, ɗuma ka leydi, ka ara takkondire yiite ngen. Jooni non anndi ko hippiiɗo tun waata waalorde non. Ko ɗum waɗi si tawi julɗo waalata ko hippo. Kanko ko mbalndiji ɗiɗi o newnana waalorgol. Amma waalagol ajjito, ma waalorgol beccal ngal, ɗum foti ko ñaamal ngal, ma ko nanal ngal. Ko ɗin ɗon mbalndiji ɗon o newnana. Amma waalagol hippo sellana julɗo, moƴƴana mo few ka waalagol hippo. Ɗum ɗon gorko e sonnaajo. Naam. Ɗum noon, laɓɓinoyen ɗon. Jooni goɗɗo ko ara e jooni noon, en jooni waalagol hippo moƴƴanaa mo, kanko gorko on, ma sonnaajo on. Jooni noon, si ɓe tiggindirɓe e nder mbalndi maɓɓe, ko be gorko on waalo hippo. Naam, ɗum ɗo na ɗum wiyetee ko waalagol ɗaano, fewndo waalagol ɗaano wona woodeede. Ande ngal ɗon lande ari feta, fewndo waalagol ɗaano, goɗɗo ta sutti ɗum, haray ko neene boo woɓɓe yo ekkituno ɓiɓɓe muɗum ɓen. Taw ekkituɓe de suttinko ɓe wallingol ɓe ɓay, hay hannde min kam kumbo mon ɗo ko mi docteur inno men yaw. Mi yehi ɗon ko ɗum mi nanno ɓe yeeto ɗon ɓeyngu am wonde ma ko yo waalu mo, wallin mo, ajjintina mo, ko sattina ɗi o na wallinir mo becce ɗen taho, haa o heɓa lebbi 6. Si feƴƴoy ɗon, mo waawi noon wallinde mo hippa. Wota en sutti wallingo ɓiɓɓe en hippo. Tawa yaara a, mi yii ɗo goɗɗo goo wiɗo kanko fani o hippaaki o ɗaanotaako. Ɗum ko suttande, ko suttugo suttande bonde non. Naam. Aamodi, albarka, on jaaraama fota, yo Allah ɗum joddi aljanna. Hara meɗen salmina kadi biro en lanndo so tawi ɓe nawnaali. Awa, inchallah, on jaaraama foti nan, jazakillahu khayran. Aywa, haray on jaaraama nene Fatima Sall, haray miɗo uttana hikkiti en ɗon. Assalamu aleykum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe ɗo email. Mariam Hassan. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, haray ustaz en heɗi on ɗon. Allo? Naam, Hajja, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salam, nana toon? Eyi, alhamdulillah. Naam. Awa, naam, ko goɗɗo goo lanndinoo lan ɗo lanndal, min mi lanndanto mo. Naam. Haray lanndal makko ngal wo ko so tawi honno ɗi sunnaaji ɗi yewtuɗon ɗo, so tawi noon ooti waɗaano ɗi, si mo waawi ɗi fillitaade. Ko woolaa ɗo ko fii jemma arano makko on. Kono golle dewal kan, ɗin ɗon fof kan ko golle fewndiiɗe, golle dewal kan hawnaaki hara, laawaaki on tigi sino faalaa waɗde. Kono ɗo ko woni, ko anni ko ɓe yewti ɗo ko jemma makko ara, jemma maɓɓe arano. Naam. Naam. Awa, ella alaa. Jooni so tawi ɓe, ñande ɓe yidditoyta o, so tawi ɓe waawi wattude ɗin no hara ella alaa e mum. Wona juulugol darɗe ɗiɗi ɗen, ɗum ɗo laawotaako aduna. Sabu hadiisi no woodi ka Nelaaɗo maaki, wo si sonnaajo on maa gorko on finii jemma, ɓe ɗaanike haa ɓe finii, goɗɗo maɓɓe finii aranuru. Immiiɗo e maɓɓe ɗon wo yehi salligoyi, ari feyndini oya kadi, on kadi salligi, ɓe juuli kamɓe ɗiɗo darɗe ɗiɗi pet. Ɓe yilti, ɓe waali, ɓe jokki haaju maɓɓe. Allah winndee ɓe nden ñande ɓen ɗon, ɓe waalu mo rewde kanko Allah. On anndi on ɗen darɗe ɗon ɗiɗi laawotaako aduna. Fani yimɓe ɓe, hiɓe wuuri, ɓe selli, hiɓe waawi waɗde dewal. Awa. Naam. Jooni, haray ko ɗum ɗon, albarka, yo Allah waɗu njoɓdi aljanna, wurna boobo waɗa barke. Allahumma amin, a jaaraama foti. Amin ya Allah. Assalamu aleykum, haray ɓe uttande hikkitani en ɗon ɓe numéro mum lannitorɗo ɗen 380. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray ustaz en heɗi on ɗon, haray ɗe nganndintina kala faalaaɓe lanndaade. Wa aleykum salam, Hajja. Haray haray ɓe jogike bayaana mon o, yo Allah hokku en baraaji ɗin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Haray mi lanndal hannga, haray ko yowitinoo ko ɓeya ko lanndii kon ɗo jooni. Naam. Haray ko on yewtii ɗo fii dewal ngal, haray ko on yafrude de ɓe pular amen ngal laaɓaa moƴƴa. Tawi on tigi no waawi fillitagol dewal ngal, haa si on tigi yiidi e moodi mum, kamɓe ɗon ɗiɗo, so tawi ɓe waawi fillitagol ngal dewal ɗon. Maa non hara so tawi sonnaajo on kañum tun waɗiino ngal dewal ɗon, hara moodiijo on waɗaali. Naam, ɗum ɗon haray mi waawataa innude yo fillite. Mi waawataa wiide ta fillitaaki, ta fillite, ta fille. Mi innataa yo fille, mi innataake yo fille. Ɗum on anndi ko jama on ndaarata ɗo hoore mum, ko ɗum ɗo ko ɓe inni ɗum, ko ɗum ɗo haani e jemma arano on. Jooni noon, ɗee ɗoo fof ko golle dewal, ɗi laawataako. Jooni si tawi on tigi ko hanno waɗa kon ko anngal anndugol, wonaa yaɓagol sunna, innugol min mi wattaa ɗum. Ɓay no woodi e ɗum, woɓɓe ko ɓe nanata ɓe ne ɗum ko haalaaji, ko haalaaji tun, ɗum naa goonga. So tawi ko on ɗon, on ɗon woltaake fii mun. Ko amma neɗɗo mo anndaano on waɗa, enen ɗo busse meɗen anndaano ɗum ɗon hari aranun, fewno jombi aranun, maa jomba aranun. Ko ganndin, alhamdulillahi, karamokooɓe laaɓare duuɓe ɓa Allah no Nelaaɗo maaki non duuɓi 100 kala Allah imminay neɗɗo mo no heyɗitina juɓɓe ɓen diina maɓɓe kan. Kono Cheikhu ɓe laaɓare duuɓe ari fewndo meɗen ɗo, Cheikhu Bun Baz en, Cheikhu Usaymin en, Cheikhu Nasiruddin Albani, waytaɓe wano ɓe wayi. Cheikh Fawzan en, ɓee ɗoo fof, yo Allah subhanahu wa taala yaafo feƴƴinɓe ɓen, ɓeydana wuurɓe ɓen balɗe e cellal e golle moƴƴe e battane moƴƴo. Ɓen ari findinani en ɗii sunnaaji. Buye meɗen wona enen to, menen towa duuɓi ɓe ɓen, buye men rewiino e ɗum ɗon, hara ɓe anndaano fii muɗum, na feere sakko ɓe waɗa. Jooni noon ari haa fewndike ɗo ɓe anndaali. Jooni si ɓe yehii ɓe fellitike ɗum, no hawnaaki haray no moƴƴi. Parce que ko golle dewal. Ko an, ko hanno ɓe waɗa ara noon, ko ɓay ɓe anndaano. Jooni noon si ɓe anndi, ɓay ko sunna ko Nelaaɗo waɗi e karamokooɓe moƴƴuɓe feƴƴuɓe ko waɗi. Wonno ko hawnaaki fellitagol ɗum ɗon, en lawaala e muɗum. Ko Allah ɓuri anndude. Hatta noon, inchallah, ɓurten lannditaade karamokooɓe e yaaja alluɓe ɓen. Awa, awa. Awa, albarka mon, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Min mi uttani ɓe numéro mo lantorɗo ɗo, 353. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Yaafe, Oustaz en no heɗi on ɗon ɗin. Awa, assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hino jam? Yettude Allah, na alaa toon? Alhamdulillah. Jaka ɗen jibbinana toon, boobo Allah wurno mo barke, waɗa wanto o diina Islam. Allahumma amina ya rabbal alamin. Amin, amina. Amin. Yo ɗum mi weltani ko on fota, on jaaraama. Haray ka ɓeeɗa siɓɓe men nane lanndino ɗum fii menen sonnaaɓe naatugol ka juulirde, tawi noon hara no waɗa ɗon classe feere, hara ɗon ko banje won toon e taabe, haray ɗon kadi hara on tigi waata yawgol ne. O, e ko fii juulirde nden. Se ɓe eɓɓi nokkuure ka tawde hara marɓe gantooji ɓe waawata naatude ka juulirde ɓen, ɓen ɗon waɗana ɗum ɗon. Alhamdulillah, hara ɓen ɗon no newnana yawgol ɗon. Ko wi'ɗen ka nder juulirde. Hara fof muɗum ko e nder juulirde nde woni, kono hara waɗa saalu ɗum ɗo no waɗa feere, ɗon juulataake to, ton ko banje e taabe won ton. Min jooni en lannditoto on waɗɓe ɗum ɗon, ko ɓe eɓɓani ɗum ɗon, anniye maɓɓe on ko fii ɓe alaa naatude ka juulirde ɗon, ɓay non kañum alaa tapiyoyi. Ɗon juuletaake, bannge ɗe njaɓataa, sinaa ɗe fottina. Eey. Hara si ko ɗum ɗon wonnoo anniye maɓɓe on, hawnaaki haray no sella. Kono ngal ɗo, ngal lanndal ɗo, ngal tiiɗani migo seeɗa. Mi ɗumanoto ɗo, to mi faala to en accu ngal ɗo, mi annditoɗen ngal ɓa Allah waɗi docteur seenata yontere hannde. Enen ko yette Jallooɓe, minen ko mi yette Baaɓe. Awa, gasi. Gasi le, inchallahu. Accen jooni, accen arbitre jooni hakkunde men. Ɓay aroyayɓe ɓen ko Bari ɓe yettete, ɓen ɓe wona arbitre hakkunde men. Awa, si Allah jaɓi. Jooni awa, on jaaraama fota, Allah hokke waalgol e jam moƴƴere. Awa, nani, albarka buy. Awa, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara ɗe muttana hikkitiiɓe ɓen ɗo. Nene Ummu Diallo, naatirɓe email, ummuetim@gmail.com. Assalamu aleykum. Allo, hara ko min? Naam, ko onon. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Ustaas. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hiɗon jam? Yettude Allah, onon le ɓe nguurnden? Ɓe fof ɓe jam, yettude Allah buy. Naam, Aja. Awa, Allah jaaraama, to men naninde boobo, hara yo Allah wurno mo waɗa barke. Allahumma amina ya rabbi, amina, amina. Darantooɗo diinal Islam, ko darani, ɓuri ko darani ɗon kon. Allahumma amina. Gonga, gonga ɗum min, honno docteur min, waɗo ɓuri ko mi watta ko, sabu min la raɓɓindini moƴƴa non. Ko ɓeydu ɗon kanko kadi. Naam, acca. Naam, haray ina mari ɗon lanndal. Wano ni no min yartani ka juulirde, juulugol, wano juma on ma waqutuuji goo. Haray si juulaama, mi yi'ay ɓe sonnaaɓe Marokken ɓe, ɓe doga, ɓe yahra nokku goo, si salminaama kadi ɓe doga, ɓe yahra nokku goo kadi ɓe ruƴƴoya. Haray miɗo lanndii ɗum ɗon, haray ko honno ɗum ɗon, si tawi ɗum ɗon ko sunna woni, e si tawi naa sunna. Laawol kisal ko laawol. Pottitagol ka wonnoo ɗon, kaa ko dogugol e nder juulirde nden? Pottito on anndi si juulaama, gaynaama, ɓe immoo kadi ka ɓe fewndo ka ɓe juuli ɗon, ka ɓe men juuli ɗon, ɓe yahra nokku goo kadi ɓe ruƴƴoya. Ah, naam, naam. Donc ko golle, ko mi faami ko golle, mi faami jon ko mi sikki mi faami. Jooni ko ɓe alaa ruƴƴude ka ɓe jooɗinoo ɓe juuli, ka ɓe wonnoo ɓe juuli farilla on ɗon. Ɓe pottito ɓe yaha nokku goo. Ɓe pottito ɓe yaara nokku goo, maa ɓe sansondira, maa ɓe woɓɓe arda ka ɓe yawonirnoo, woɓɓe yaara ka ɓe yawonirnoo to. Naam. Naam, ko kala mo ko ɓe fiqhu ɓe wi'i ɗum ɗon, wondema wo ko fii ta neɗɗo majjuɗo on sikku wondema haa jooni waqutu on lannaali. No waɗi kala mo ko ɓe fiqhu ɓen ka tindini sifa ɗum, no ɓe inni wondema si tawi a juuli farilla on a gayni, sa faala waɗde naafila, wonaa ya wonu ka wonnoɗaa juulɗaa farilla on ɗon, ko ya pottito fii senndinirgol hakkunde farilla on e sunna on. Parce que si ko farilla on, ko ya immo ɗon timmina farilla ko mankirno ma ko. Amma si ko sunna, ɓe inni wondema ko ya pottito fii ta aade majjuɗo sikku wondema haa jooni farilla on timmaali, haa kanko kadi o immo o ɓeydita ɗon e julde makko ɗen. Ko ɗum woni ko karamokooɓe ɓe fiqhu ɓe wi'i. Ara o anndi noon ɓen ko fiqhu Imam Malik on wowli sifa ɗum ɗon. Ɓa o anndi ɓen no Maroc yimɓe ɓen fof ko Malikiyankooɓe, haray ko ɗum e si ɓe waɗde ɗum ɗon. Ok. Ɗum haray noon ɓe tippe binndi, ɓe anndaa tun si ɗi selli. Kono noon ɓe tippe binndi kan, sansondirgol ngol, maa ɗum pottagol ka wonno ɗon ka juuli farilla on ɗa yaa nokku goo, waɗoya ɗon sunna muɗum on. Naam, no sellira non. Ok. Non, ɗum ɗon ko menen ɓale ko iwri Afrik on tun woni watta ɗum, kono menen ka men tumbondirta fof ko non ɓe gerdata. Kono hay min ni mi yo mi lanndo ɗum ɗon taw mi annda si tawi mi ɗum ɗon ko honno woniri. Naam, no wirde ni ɓen ko annduɗen ko hina mi no sella ko ɓe woni waɗde kon. No moƴƴi. Ko woni tun, ko woni sella nder ton, ko woni sella kon, ko Nelaaɗo haɗi, ko waɗugol attawasul. Ɗum ɗon non buy no waɗde ɗum ɗon. Salmingol waqtu farilla on, gaynugol ɗum, "Assalamu aleykum," ɓe immo kisan ɓe adda sunna. Fayda hay, hara hay imam on so ndaari wona makka ni, hara hay imam on gaynaal, ma sallijo gaynaal salminde, tawa woɓɓe goo immike addugol naafilo. Haray ko ɓuri moƴƴude kon, ko ya waɗu goɗɗum hakkunde muɗum, wona yewtere on seeɗa. Mi yii hadis ka Nelaaɗo maaki wondema ta goɗɗo jokkindir "Assalamu aleykum" e "Allahu akbar", hara o waɗaali haala on ko fotte fanɗude hakkunde salminaango ngon e takbiratul ihram on. Yani ko on tigi pottindir seeɗa hakkundeeji muɗum. Ɗum waɗi jokkindirgol ngol, haray ɗum ɗon hiɓe haɗi ɗum ɗon. Awa, awa. Awa, moodi on jaaraama, albarka. Yo Allah hokku on baraaji ɗin. Hara miɗo hiwroo ɗon kadi Ustaas Abdallah en nani. Awa, awa. Ustaas Abdallah o nani. Rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Neene Ummu Hollande, men salmitike on. Haray ɓee ɗoo kadi ko neeniraaɓe tawanooɓe seeniiɓe Dortmund fii juulugol fure e neene Rokayya on. Haray ɓe wakkilino kadi fota ɓe seenude e jawle buyere ɗen. Toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan ɗo yoɓɓe joddi muɗum ndin o waɗa aljanna e kala dépense ɓe fee ɗum ɗon. Haray ɗen uttante hekkitiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɓe jaaraama, yo Allah subhanahu wa taala weltana ɓe, tabintina ɓe e diina kan, okka ɓe baraaji golleeji maɓɓe ɗi. O suuɗa en kon, ko en anndaa e maɓɓe kon, o waɗa ɓe toonin ko annduɗen, ko sikkuɗen ɓe kon. Inchallah. Amin ya Allah. Assalamu aleykum, Neene Binta Diallo. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Nala toon de? Naam, weltanike on batte yewtere nde, ngara e Allah lanɗo waɗu men nanu mo ɓe jaɓi gollitira. Allahumma amin ya rabbi, amin, amin. Yo Allah wurnu boobo, waɗa barke boobo jibinaaɗo on, waɗa barke ɓiɓɓe julɓe ɓen fof. Allahumma amin ya rabbi, Allahumma amina. Haray lanndal an ngal ko sonnaajo jomba, o seedi e moodi makko. Kono wano ɓe yewtiri non, haray wo gorko on innaali acciti, o inno to yo jiwo on mooɓu yaha ka maɓɓe. Jooni non mooɓi o yahi, o wonoyi ton wano hella duuɓi 6 haa 7. Haray gorko on non arti kadi inni no faala moƴƴintinude kadi e on jiwo. Hari non mawɓe jiwo on jattiti on no ɓe inni ɓe naadi mo edda o jooni o iwino, o ari ka mawɓe makko ɓen. Haray ko honno ɗum ɗo waawata wonirde haray, ko honno Islaam on ñaawitirta ɗum ɗon? Haray ko ɗum mi faala lanndagol. Naam. Naam, hara kala ko ɓen no wi'i ɗon wondema so o wi'i mooɓu yaha ka mon, ilhiqi bi ahliki. Ɗum ko ɗum, tawi ko konngol ɗo wowlugol ngol ɗum no adda cergal. Feƴƴu ka mon. O yahi non woni timmi duuɓi 6, o yehitanaali. Duuɓi 6 timmuɗi. Wiyande makko nden ɗon no holli wondema o acciti. Si ma ko wi'no kon, o yahu ka mon. Yahu ka mon no hela dewgal. Ilhiqi bi ahliki. Feƴƴu ka yimɓe mon ɓen. Ɗum ko cergal non. Jooni non, o yahaali ɗon tun woni lebbi o yiltiti. Ko woni duuɓi 6. Ko wonno ɗum hanno ko ɓurno moƴƴande baaba en jiwo on, ila ɗum ɗo fof waɗi, ko honno han, ko ɓe lannda ɗum, ene a acciti. Naam. So acciti ɓe okkitira. Si tawi noon hara on no woni no acciti, jooni haray so ari o inni mo faalitaamo kadi, haray ko honno duwa gerdeede? Ko yo ƴamo, si jiwo on e mawɓe no faalaa ɓe okka mo. Ok, awa. Awa, on jaaraama, Allah hokku baraaji ɗin. Tawi wiyande makko nde feƴƴu ka mo, o inni mooɓu yalta, e mooɓu hoota, ɗum ko accitande non. So wino tun ko waɗɗa ko wela Allah. Kono immo yaho ka mon nde no acci, ko accitande non. Sina tun karamokooɓe goo no mari to konnguɗi. Kono noon ko selli ko Nelaaɗo ko, honno karamokooɓe no wi'i ɗum ɗon wonde makko accitande ɗon. Ilhiqi bi ahliki ɗum ko sertande. Si mo falta debbo hannde kadi ko yo ƴamu. Si debbo no faala, o inni himo wakkili artugol parce que o anndi ko bona jikkuujo o wonno ka mum. Na ɗum si ɓe haɓi, himo feƴƴa ka mum, na non o okkirano. O yawno o sooɗi ɓaawo ndiyan, o ne'i, o faamini himo moƴƴi, o suuɗi bonki makko kin, o waɗi ɗum e box hun, o haɓɓi yo haa yoori ken, o ari o faamini ko moƴƴo o okka. Jooni noon si o accitay hen, homo haanuno accitirde kadi no teddiri. Parce que kono teddiri o okkirano. Ko ɗum ɗon, jooni noon si sonnaajo no faala hootude ka on bona jikkuujo ɗon, haala koye junngo makko woni, ko kanko woni jooɗoyaade. Mawɓe si no faala, ɓay tun ɓe jonnitanooma ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Waliyaagal ngal hino no iwa e junngo maɓɓe ila ñande ɓe inni mi okkiima. Ɗum haray waliyaagal ngal iwi e junngo maɓɓe. Ñande artira ka maɓɓe o kadi ɓe hettiti waliyaagal ngal. Hannde kay ko kamɓe anndi si okkita on bona jikkuujo ɗon. Hiɓe anndi ko honno no ardunoo non. Jooni noon ko honno ɓiɗɗo maɓɓe on artiri ka makko, maɓɓe kadi. Ene ɓe jonnitay mo, ɓe okkitay mo ɓiɗɗo maɓɓe on ka ɗum ko junngo maɓɓe wonata. Awa. Naam. Awa, on jaaraama, albarka, Allah hokku baraaji ɗin. Ay, wa aleykum. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum Aywa, salam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi ɓeyta ɗo seeɗa e fingol konngol ɗo, ngol ɓe sonnaaɓe ɗo lanndii ɗo. Haray ɗen toro, surtout leñol meɗen ngol, e duhiiɓe ɓen hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray buy no tooñirde sonnaaɓe ɓen e wi'ugol mi accitiima, on tigi hoota ko mawɓe muuɗum ɓen wona ton ɗen haa on tigi toree nokku goo, gorko on immoo wi'a mi accitaari sonnaajo on. Haray non, cergal ngal ko laabi tati, "At-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Si on tigi wi'i o accitii laabi ɗiɗi, laabi tati, haray dewgal ngal lanni few hakkundeeji maɓɓe. Haray ko sellata ɗon ɗen hannde kadi ko si o ƴettaama nokku goo, suwa on gorko ƴettuɗo mo ɗon ɗen o maaya, maa on gorko ƴettuɗo mo ɗon ɗen o accita mo, si sella yo ƴettutu mo. Kono accitugol sonnaajo wi'a mi jonniti, on tigi hoota ko mawɓe muuɗum ɓen, mawɓe ɓen waɗa on tigi e edda, edda makko on timma, o wona ɗon ɗen haa o heɓa nokku goo ko o ƴettee. Gorko on wi'a min mi accitaari sonnaajo an on, haray ɓe jattay woni, haray o tooñay woni sonnaajo on, haray mawɓe jiwo on no duwaa daraade, ɓe dattoo, ɓe wallitoo jiwo maɓɓe on, ɓe okkitira mo. Si o wi'i o accitaari kadi few, ɓe yaha ɓe yiida e laamu ngun, yimɓe diina ɓen, ɓe wallitoo ɓe, ɓe hela dewgal ngal hakkundeeji maɓɓe, ɓe ƴetta sonnaajo on, ɓe okkitira goɗɗo goo faalaaɗo jombude. Hara on tigi pinaaka ɗon. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nala toon? Ustaz en heɗi on ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ustaz en. Wa aleykum salam. Ana ko Ustaz Abdoulaye. Ustaz Abdoulaye. Hake jogee ɗo seeɗa ni, jogee ɗo seeɗa ni nan. Let me see that. Aywa. You know. Okay. All right, thank you. Naam, Hajja. Awa, min humpitike fii boobo, min torike Allah, yo Allah waɗu barke e makko, waɗa mo ɓantoowo diinal Islam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin. Awa, min ni, lanndal an ngal ko yowondiri e fii lonngalji suddiiɓe ɓen, mi faala anndude si tawi no woodi saa'i ka tawata hara ko maa men sanca ko'e ɗen, si men looto lonngal, si tawi ɗum. Nde on lootaade lonngal? Ee, façon lonngalji ɗin, si tawi ɓay ko loot batte jibinaango e fii lordu kañum ma e janaaba, si tawi no woodi e goɗɗi ɗi non, ko tawata hara ko maa o tigi firti sanca ko sanca. Laawol kisal ko laawol peewal e Naam. Yo Allah faam en diina ka. Naam. Wano lonngal ngal, wano no woodi goɗɗi e muɗum, ka tawata ko bee o firta hoore nden. No woodi nokku goo ka o suɓinaa firtugol. Si ko wano ƴiiƴam ɓesungo on, yani battane jibingol ngol, maa balɗe jeegooje ɗen, ko fiilanduru makko nun. Ɗin ɗon haray karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no wi'i ko ɗon, ɓe hiɓe fottani ɗon kadi nde, wano ka jibinandu, e ɗum ɗon haray ko ɓe firtu hoore maɓɓe nden, ɓe lootoo. Sabu ko ɗon tun ndiyan ɗan ɓurta timmude e makko, o fow makko. Yani, ɗum ɗon ko sunna on non. Amma si ko lonngal aadiyya, yiileteengal e moodi muuɗum, ɗon himo mari suɓannde. Hadiisi on ko ɓe yaari ɗon, kaka sonnaajo Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yumma faayali, Ummu Salama arno lanndii ɓe ɗon, "Inni mra'atun ashuddu sha'ru ra'si, afa anquduha lil ghusl?" Qala, "La, innama yakfiki an tahsi alayha thalatha hafayat." Ɓe maaki, "Min ko mi sonnaajo yiɗuɗo mooragol. Jooni non si lan lootaade lonngal, ko mi firtu morɗi an ɗin si mi looto lonngal?" Nelaaɗo maaki, "Owe, yonaniima tun ka hibbata koppu tati, mani ñeɗanɗe tati e hoore maa nden. Ɗum ɗo yonaniima." So lonngal ngal, ɗon ko si mo faalaa firta. Si mo faalaa firtata to, amma ka ɓesungo, maa ka fiilanduru, ɗon haray ko yo o firtu o looto. Kono mi Seekuɓe goo no jaabori ka fatawaaji maɓɓe. Awa, on jaaraama albarka. Yo Allah waɗu njoddi aljanna, yo Allah lanɗo ɓeydan en faamu, o huura en huutorgo kadi. Allahumma amin ya rabbi alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa. Wa aleykum salam. Kono Ustaz Abdullah. Naam. Jooni noon mi fuɗɗike golle. Aywa. Yalla o alaa, jooni haray eɗen hattude ngal lanndal ɗo, adi noon en waynodirde ɗo. Haray miɗo wiyana jamaa on fof, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray en heɓii faatunde hannde kadi yurmunde, woni biro Ustaz Souleymana Diallo, wonɓe ɓen Fasiya, Ustaz Souleymane Bari, wonɓe ɓen Fasiya, wonɓe hunjinde Alqur'an, wonnooɓe Moritani. Yumma maɓɓe woni ko feƴƴini hannde kiikiiɗe ɗo, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on fewnu en, o yaafoo ɓe, o naada ɓe aljanna. Haray jamaa on fof no tora waɗangol ɓe du'a, haray ustaas en on waɗanay ɓe du'a, waynondiren ɗo hannde. Inchallahu, haray ko jooni mi humpiti faatunde nden, ko muhadara ɗo ɗen woni ko ɓe humpiti lan ɗo faatunde nden fii muɗum. Haray noon holliten fii muɗum ɗo, waɗa noon yimɓe du'a, inchallah. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Haray yo ɓe, en yamiri ɓe yaafogal. Yo Allah waɗu aljanna werde neeniraaɓe meɗen ɓe. Yo Allah yaafo ɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala taw ɓe ko ɓe yaafanaaɓe, ɓe ƴettita. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu malaikatur rahma yo jaɓɓo ɓe. O naada ɓe aljanna makko yaajuɗo sabu golleeji maɓɓe moƴƴuɗi. Si ko ɓe waɗanooɓe ko moƴƴi, yo Allah jaɓan ɓe moƴƴereeji maɓɓe ɗi. Si ɓe waɗi, yo Allah yaafana ɓe faljireeji maɓɓe ɗi. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم إن كانت محسنة فزدها في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Haray, inchallah, musidɓe julɓe tedduɓe, haray en weltanike ustaas en batte yewtere maɓɓe nden ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah walanɗo yoɓɓe ɗum ɗo ko mizan maɓɓe hasanat, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yo Allahu lanɗo waɗan kala heɗi ɓen ɗo ɗen kadi yimɓe ɓe tawata ɓen, Allah no manti fii muɗum ko Alqur'an, o yewti fii maɓɓe, o wii si ɓe nanii konngol, ɓe ƴettay ko ɓuri kon moƴƴude e konngol ngol, ɓe gollitira. Yo Allah waɗu en sifa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, wondunooɓe e Nelaaɗo, kala ko Nelaaɗo on yottini e maɓɓe, ɓe gollitiray, ɓe hunjoo, ɓe waɗa ɗum ɗon ko ɓerɗe maɓɓe. Hara muhaadaraaji ɗi wonanaari en wano tawata ko ɓe yimɓe wi'aynooɓe ɗum ɗo ko qaala asatirul awwalin, ɗum ɗo ko konnguɗi aranɓe. Yo Allahu lanɗo on waɗu barki e meɗen en fow, o waɗa barki e ɓeynguureeji meɗen ɗin, o yaafano en bakkatuuji meɗen ɗin, o jaɓana en moƴƴi meɗen ɗin. Haray on fow on weltanaama, e heɗitiiɓe en ko laawol kisal e ɗo ɗen e kala ko wona heɗiteede fii diina Allah, wona ɗumanneede. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on reenu karamokooɓe meɗen ɓen, o waɗa barki e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, o yoɓa ɓe njoddi ko ɓe waɗi daranaade kon, njoddi muɗum ɗin aljanna. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.